Salam salam nabi wali bismi no do. Sakiraaɓe tedduɓe ɓe Allah teddini. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nam mi rendez-vous taw mi yetta Allah kafe ɗuɗɗe miɗo sikka e tawa ɗo joni leydi Benin sire muɗum mbitene Boyko leydi Jijja e ma Boyko kam woni ɗo joni. Miɗo yetta Allah sanne en tawa ɗo joni leɗɗe tati pulaako mum kam gaɗen représenté kam woni ko hawri ɗo. Miɗo wondi ɗo joni Chairman Mohamed Bello daga Lagos nayina sabe Nigeria lan ɗon yewtima sanne fof ma e garol. Miɗo yetta timo meɗen pulaako kolɗo Dabia pulaako sandala sa Cameroon yewtima sanne machallah ko watti komi wiide jetta Allah sanne kam woni eɗen nana eɗen anni ɗum eɗen jiya pulaako min wiya to hawri fuu jihadiste e noon terroriste e noon bonollaji noon hande balɗe ɗi tati en kawri ɗo en leydi men Benin nokkure Boyko baasi fu waɗay sey ko weli tan machallah daga ko daranto pulaako e laaɓi kewɗi fa onon timoɓe meɗen kolloɓe Dabia pulaako ɗengal pulaako kolloɓe ɗon nder aduna fu ke ɗengal noon kan ngal ɗo teddintegal ɗo sikka en kawri ɗo jamare hawride sanne baasi fu waɗay en poti yettude Allah ko ɗum hollata pulaako meɗen kam woni pulaako hana synonyme jihadiste pulaako ɗum hana synonyme terroriste pulaako ɗum hana ɓe hawrata ga wiye pulaako wota hawri e mbawan hawrugo waɗa enen duko leƴƴi ko diɗi watta gaɗe ma fa ɓura welde kam watti miɗo yetta Allah mi yetti on ɗum fof mo e bare ɓe nandi assalamu aleykum. So wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adebayo min inde am Bello Mohamed Lagos Nigeria. Chairman yetti Allah kawtol hore. Masha Allah. Min seyke sanne no jaɓɓol ɗon min lesdi Benin. Min tawi pulaako min tawi himɓe giɗɓe pulaako. So noddorde mi ɗum nodda dow fulɓe ɗo diga lamlamɓe fulɓe ardiɓe kawte fulɓe daraniɓe pulaako. En fuu eɗen andi hande ɓillare wonde nder fulɓe kala ko ummi fuu to ni gacce noon sai ɗum yoye dow fulɓe machallah. to en yiɗi enen fulɓe ummoɗen darɗen jogotiren ngam Allah hokki en marɓe ilmu, Allah hokki en ɓe jawdi, Allah bo hokki en ɓe hakkillo e belal ɓandu machallah. So amma ɗi woodi kujeji ummiɗi jotta laatiɗi kanji waɗata ɓillare ɓilla en ngam koye soyde yiɗotirgo. To en kawti en giɗotiri so en sewoto bano joni lesɗe fu e mari kawte feere so ko miɗino kawte may gala ko gale kawtal ɗi woodi ardiɗo sabon so kawte may ɓe fu ɓe kawta hoore laato ɓe gottina ardiɗo gooto an aɗa kawtal ma min miɗo kawtal am o e kawtal ma amma diga nder kawte ɗe da ardiɗo ma machallah. ay ɗum ɓuray ɗum dawritira amma to laatike kawtal ma feere ma e himɓe ma kawtal o feere mum e himɓe mum ngal an feere am e himɓe am so mi yiɗata kawtal mo yaha yeeso a yiɗata gal am yaha yeeso a yiɗata gal o yaha yeeso ko moye gal mum tawiɗa amma to en darki en kawti hakkillo ɓullo kuto woni no ɓullo pulaako no gootel nden nan in en kawta e hoore woɓɓe no keɓay carko kawtal o bonnagal o carkogal o bonnagal o amma de en kawti hoore goɗɗo fota e sawoyan bonnuma ko sawo oya bonnanma ngam koda en fu en fulɓe nden nayi ɗe andi bo hande fulɓe ɗum waha pullo ɗo ɗum fiya pullo ɗo ɗum tefa jawdi pullo o nden ko ɗum waɗi fu duniyaru pullo waɗata ɗum ko tawa Nigeria kañum tawa Cameroon kañum tawa Benin kañum tawa Ghana kañum tawa Togo kañum tawa Mali kañum tawa Côte d'Ivoire kañum tawa Guinée Bissau Sénégal Sierra Leone pat in kañum ɓe bo fu wala to wala fulɓe to inni kawtuɗen koye meɗen jogiɗen ɗabi'a fulɓe bano ko pilɗen tawɗen sentende pulaako dimaako jogotiral yiɗotiral so inni jogiɗen ɗum wala leñol potugol hewta en enen fulɓe minni noddore an dow mawɓe meɗen en fu eɗen andi ɗen mari mawɓe ɗuɓɓe
to ɓe kawta ko'e maɓɓe kamɓe mawɓe fes before enen de ɓe kawti ko'e maɓɓe enen les dole en kawta ko'e men nden nan en kabdata eɗen jaalotira ngam to a yaala neɗɗo no andete a anda o mo jaalɗa fuu no andete anda o jaango ko goɗɗum hewtima heddi to woni a foti a ƴewna wani useni wallan goɗɗum heɓiyan haa nder wuro ma wallan useni no wallete bo kam fu to goɗɗum heɓi ɗum no noddete amma de a yata to himɓe jaalata ma a andata ɓe andatama no ɓe poti ɓe ballirma wala amma accu mi daro ɗo to haala am juutuɓude eɗen gondi international artiste andiraɗo Sandalasa Baninga fuɗo Sandalasa Baninga foti kanko fo o walla men golde makko Sandalasa bisimilla. A yettama Mohamed Bello chairman Lagos chairman kawtal yetti Allah kawtal andagal ngel laamiɗo fulɓe Africa Alhaji Bello Bodejo enen bo imi yetta Alhaji Ibrahima Adebayo mo wuro Benin kay arda yimɓe yettala lesdi Benin ta tawi pulaku ta tawi pullo lalle ta yottake mana sey ta wiyama ɗum pullo sey ta wiyama sey nafa kadi sey to o wi hanko woni pullo fa hay goɗɗo ɓa minno mi pullo gayi woni ko ɗum min tawi fakkat la pullo ardaniɗo fahim yetti Allah leddi kawtal pulaku leddi Benin min gari leddi Benin jaɓɓike min jama'aje kawti ɗuuɗi heewi deydey no hani ko en gaɗi fijoji men jam en sankitake jam wala piiɗo goɗɗo wala guppiɗo goɗɗo wala towniɗo goɗɗo wala bo haalaji mettuɗi ko umminta hakkiloji ɓiɓɓe adama en say belɗum tan to hanjum hollata ɗo ɗemgal ngal hangal foɗata bone machallah mi woni en torane hoore men jam en innane hoore men jam e Allah hokka en jam tawa en innante hoore men ko halli alhaali bo ko halli may wala tawa goɗɗo emo jooɗi jam wiya ay wayno no kalliɗo to tammiɗa waɗugo ɓe maako alhaali bo no goɗɗo o halla ase o wiya a woni kalliɗo ta fotti ɓe mboɗi nder ladde kam fa a fana ko a doggay ko a fiyayni nde hayni a bono ndi hulete nde a woni kalliɗo wiya hayni woni kalliɗo hamana woore mutto mo maɗa kam anduba ma bana maɗa mo wayi yerda mo teddinmo kala to pullo woni pat yerda ɗum teddin ɗum hokko ɗum daraja muɗum ko waɗi mi wi noon ngam pullo roni pulaku roni bo dottaku roni bo ɓernde roni andal roni laamu nden bo yiɗa yaware roni bo caahu en paami to ɗeɗe kawte ɗe ɗe marɗen ɗo en tiiɗa en jogo kawtal kala banditowal pulaku pat en tiiɗa en jogogal ngam wala ko ngal noddirta ni sina ngal wiya ngare kawten kuuden narren kala kawtal fuu to hanka waɗi mi andi min kawtema jappannoɗe goo wala feerewal ta yi goɗɗo wi sela e seɗɗa nde nden ka o darni hunde goo ko suuno ko bo fasikare to o sela o yaha wiya on ɗa e woɗagal wonɗa ko waɗi no nodda e ngare jooɗoɗen jam ngare narren an mana a nodda e ngare jooɗoɗen jam ngare narren nde o waɗa wiya on ɗa e woɗa o woni goɗɗo nden kam woni komo tammiɗaɓe joni bo ɗo o tammiɗo ɗo fakkar waɗa dabare no wonnirta haala ummo heɓa kañum ma heɓa ko heɓi ngare faninde mbo ine woodi ko wonni hande ɗengal muɗum wonni ɗum kam to minon yimoɓe ha lesdi men Africa imi wiya alhamdulillah ɗuɗon makala jimuɗo pat wiya fulɓe ngare narre ngare kawten e ngare kuuɗen to machallah mi yettami min pat mi wiya ari sa wayno ɓe wayno min fuu imi yettami enen bo komi andinta en enen fulɓe mi wiyata onon fulɓe ga en pat enen fulɓe ande en ngoodi hunde teddude marnde jamaare ɗum ɗumen kugala min mi wolwanta mino yimoɓe min mari jamaaje nden bo min himɓe mon to himɓe gatanini hakkilo alhamdulillahi
min noddi jama'aje pati ngara kawta to jama'aje ngari kawti ɗo ɗum seyo ka waɗa yiiɗa ɓe am mi yiiɗa ɓe sakiraɓe am mi yiiɗa ɓe sobiraɓe am mi yiiɗa bo ɓe mawɓe am to en ngari en kawti ɗume woni daraja kawtal may joɗago yewtida ɓe maɓɓe holla ɓe ndaafa duniya no yehirta inde ko rarani haala jangille ta yimɓe jooɗo e ladde tan e saare baba jangayi debbo mum jangayi ɓikkoye mum jangayi sakiraɓe mum jangayi e woodi gimol feere mi yimuno ko rarani haala jangirde ba noon may e ngam mi yii ɗum ha film feere wiyata filme ha jille bana tale denen tale nasare ɓe gaddani goɗɗo ladde sahuji goɗɗo ladde ma goɗɗo dabbaji se mbiyen goɗɗo dabbaji kana pullo ko nayi nasara en gaddi ɓe ɗerewol sahuji dolle e ngara diga ɓaawo nder motaji ɓe gaddanimo ɗerewol war jango o wawata ɓe noddi ɓikkoye ma o ngara janga ɓe mbawata ɓe noddi keɓirawo maɓɓe tana jullo tana pullo ngam ɓe godi tan sobakuɓe seɗɗa ɓe maako o wari ko janguɗo o wari o jangi ɗerewol o yi sahuji ɓe koɗume fuu oti ɗo ɗum seyo ka waɗa yiiɗa ɓe am mi yiiɗa ɓe sakiraɓe am mi yiiɗa ɓe sobiraɓe am mi yiiɗa bo ɓe mawɓe am to en ngari en kawti ɗume woni daraja kawtal may joɗago yewtida ɓe maɓɓe holla ɓe ndaafa duniya no yehirta inde ko rarani haala jangille ta yimɓe jooɗo e ladde tan e saare baba jangayi debbo mum jangayi ɓikkoye mum jangayi sakiraɓe mum jangayi e woodi gimol feere mi yimuno ko rarani haala jangirde ba noon may e ngam mi yii ɗum ha film feere wiyata filme ha jille bana tale denen tale nasare ɓe gaddani goɗɗo ladde sahuji goɗɗo ladde ma goɗɗo dabbaji se mbiyen goɗɗo dabbaji kana pullo ko nayi nasara en gaddi ɓe ɗerewol sahuji dolle e ngara diga ɓaawo nder motaji ɓe gaddanimo ɗerewol war jango o wawata ɓe noddi ɓikkoye ma o ngara janga ɓe mbawata ɓe noddi keɓirawo maɓɓe tana jullo tana pullo ngam ɓe godi tan sobakuɓe seɗɗa ɓe maako o wari ko janguɗo o wari o jangi ɗerewol o yi sahuji ɓe koɗume fuu sahuji mindi ko moye jaɓi sahuji ɗi hanni warta ardiɗo tokkete waɗa koɗume jawle o wara tan o wosi o jaɓɓiɓe ha maako mari koɗume pat fulɓe ladde ɓe may ko jangaɓe pat ɓe goni gaɗa maako ngam yakko ardiɓe soyde jangirde waɗi ko to ko moye watana jangirde hakkilo kala pullo fuu pullo nder wuro pullo kawye wuro pullo saka ladde dayinde hande wala jangirde wala na ewo allah hokke en jawle ma pindije nden bo en jiya hande wala ko ɓuri nagge seede hande nder yimɓe filoɓe motaji filoɓe ciyeji filoɓe koɗume ɓe filoɓe nayi ɓe mbiyata o hande ko moye sora ko waddi ko mari wadda million sappo marɗo nagge arɗa e waddugo o waddinga minti 5 ɓe soori mota koto pila lewru a sorani to se en gatanaka hakkilo en sañdia dabare no duritten nayewo men ayi joni yimɓe e ɗuuɗa gese e ɗuuɗa e ladde e famɗita yamari nayi temere joni waɗantaɗi laddetin ɗo waɗa ladde ma famarde ɗereji gaɗa ndiyam gaɗa kowali awa gueɗe nasara balteria kendita gaɗa nayewo ma nder ko nayi ujunere ɗi joto jam mbooɗi wala hunde feere ko ɗume dofta e ngara e laara ɗi a tufa nayi ma a waɗa ko ɗume ngiya nayi ma e laaɓi a wiɗayi ɓiɓɓe ma e janga wala hunde feere a mari nayewo ɓurgo sembe ko yimɓe gonɓe nder ladde may ngala inchallah to min kam hankam yiide ni kono foti mi wiya min gondi ɓe moɗon oɗon ardaniɓe association ji hande ko rarani pulako meɗen damma an ibrahima adebayo da mouhammed bello Lagos chairman yetti allah e noon kadi bo en goodi ardiɓe ɓe mawɓe kadi wala ma ko mbiyeten ɗum fuu en anndi yetti e min ke ɗon yewta kam yewtata won ɗo mi anndi mo woodi ko ɓeydanta en woodi ko ɓeydanta en ardiɗo kam hañum woni ardiɗo laawol ndemegol mboɗinegol min tokkagol minon kay ɗen tokki o bonnigol bo min nanngay o mi yetti on sanne mi jewti on minen ɗum min jatta min jogoto aɗe nde ɗum wiyete min jogoto
alkawal min bonnatanga machallah joni kam jamare joni en tawa ɗo dow danorgal en accata filla men kam juuta ɓurani machallah noddole ko meɗen ɗo joni daga to joni ɗin ɗo en yiɗi noddore ko noddi daga artiste meɗen noon faya e chaman meɗen ko daranto fo pulaku ɗon machallah noddore ɓe noddi ɓe ɓe noddi noddore dow pulaku men ɓe noddi noddore dow hooreɓe kala kala ko woni e pulaku meɗen mi sikka ko to hettinake yewtere men heɓan ko ɓeydori en mbiye alhamdulillah en jetti hoore meɗen jetten pulaku ɗum ñagoɗen ɗo allah subahanahu wa taala jam gonmi hannde e pulaku ni allah ɓeydamo toon to torraji woni fo allah tawsat toon to fitinaji woni e waɗa allah hisina e pulaku meɗen to woni e majjuɗo fo ɗam tan woni ko eydeten allah subahanahu wa taala kasen ɗum ɓeyda hawlugo pulaku meɗen ɓeyde yiɗɗonergo ɗenɗan gonɗan hakkude pulaku allah tekkinaɗa Allah waɗan ɗartoɗa ko waɗan jogonnira machallah bobo jewtira sane assalamu aleykum. Aleykum assalam. Salam salam na mi wari mi silmi no do modon